moƴƴarale mon bandiraɓe radio Jowol Sare to gonɗon ene gonirɗon kala on heɗotoɓe radio Jowol Sare on kofnirama noon ceniɗi tedduɗi on toronama moƴƴere gueno jaam e kisal dañal e daɗal yurmene mal balɗe barke battan moƴƴe sutura e surade en ñaguima Allah moƴƴere jaam duuma Allah danda en ɗiɗo fitinaji gonɗe aduna he ganduɗa tawi battani tawi tanaji mum battini e gurdam en jetti gueno baɗɗo sababu haɗen kalda ko men tawi en joɗodaki to men tawi kadi waɗi noon ko radio Jowol Sare ewa hettiyankoɓe ñiɓɓe onon fof on kofnama ko musidɗo moɗon das walla Amadou Samba Dembélé ewa tellitiɗo noon ngam notidade titone hannde yewtere nde ko fati ko wiyete anxiété walla état anxieux mbiyen tan ɗenƴere arore tan e neɗɗo eyyi ɗum noon firti ko ne foti firede hayɓe paama ɗum ene mbawi ƴewde so tawi no wona holno ɗum ardi kadi holno feeñirta ha mbawen famde ɗum tawi noon koye nder fannu biyeteɗo fittiyagal ko woni psychologie eyyi ɗum noon ɗaccon hakki tan ɗon noon cikkannomi ni mataw yewtere nde ko janggo kadi taw mi anda noon wattu o woni deke mataw ɗum foti fuɗɗade ko adi eyyi ɗum noon moƴƴerale mon eyyi noon bandiraɓe musidɓe yiɗɓe hettotoɓe radio Jowol Sare sen kaali haala rafi ɗenƴere woni rafi gabbitiɗo e ɗenƴere wonno ko fayre tan ha wonta rafi sen ƴeewi joni ko wiyete fayre ni wona rafi saabu joni so tawi aɗa jogui hunde nde ganduɗa anda holno ardata e ma walla holno battinirta e ma eko wayno joni kawjel en e gueɗe mbaɗe noon aɗa yaha e ladde en aɗa ɗanno en fayande ɗum foof ko bonani eyyi sa yi noon en kaala haala rafi fayre walla ɗenƴere ko so tawi ɗenƴere nde ɓurti wonti rafi wonti rafi kanani rafi tan hankkadi rawani lawol wonko ngakki eyi nder ndiɗon mbadi noon sen mbi wonde fayre walla ɗenƴere ɓurtude hankkadi ko so tawi ɗum watti riftinde ene ara e ma tan fayre nde ne ara e ma so tawi kadi ɗum ɓooye ma kadi won hen no yaha halilbi jeegom en walla gueɗe gabbitiɗe hen eyyi won hen kadi taw no arayma tan mere tawi ala dalilu tawi sa wiyama ni noon ko payɗe walla goɗɗum walla hunde tan nde ganduɗa wodani tan miijoɗa hen mataw so arima won ko bonnanma e gueɗe mbaɗe noon so joguima tiɗɗon mbade eywa so tawi kadi ɗum watti liftude jomum ha e nder gurdam mum no gollorto no yarata e yimɓe jokkodirta e nder yimɓe jokkodirta e yimɓe hawnaki ma en gar hen ɗum noon mbiyata nan kadi wonti rafi wiyete wonde ɗenƴere ɓurtude ɗenƴere ɓurtude tani ko trouble d'anxiété e tawi ko wiyete grave eyyi ko ɗum ɗon noon woni ko moti haalde eyyi ko ɗum woni ko jiɗɗen haalde ɗum noon en puɗɗima famde kam firo ngo holko woni ɗenƴere ɓurtude o taw ko noon kalten noon ko to banggue yimɓe mawɓe wona sukaɓe ɗenƴere ɓurtude woni eɗen mbawi wiide ɗum wuddo ɗenƴere wuddo woni trouble wuddo ɗenƴere ɓurtude woni wuddu ɗenƴere tan woni trouble d'anxiété ewa defe noon e nder ɗiɗon mbadi ma en ƴeew kadi firu mum e eddaji muɗum eyyi ko noon musidɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare en mbi wonde joni mi wi on wuddo ɗenƴere walla ɗenƴere ɓurtude woni ganduɗa hankkadi wonti rafi walla mbiyen rafi ɗenƴere ɗum ɗo foof ko so tawi fayre nde ɓurti e jomum ko payɗo tan kanko so wonti wembere noon woni ko wiyete angoisse so wonti wembere en so ɓurti en hulde ko hulɓinani en walla hunde nde wodani en
ko wayno kono noon enen paami kam ɗum ɗon ne ɓenna tawi wona ñawdi duumiri ɗum noon fof tan ene duumo e lebbi e geɗe mbaɗe noon heddi noon oto ɓurtoy tan so ɓurti kadi wonta rafi goɗɗo eyi ɗum ɗon ko woni ko wiyete ɗenƴere eyi woni kaalin joni winen duumo ene waɗi noon ko wiyete fayre hubtidinde woni ɗenƴere hubtidinde on noon ene waɗi eddaji ɗi en kaalin en gela tan ha ɓuran wawde famde ha nani ɗenƴere hubtidinde tan kono hubtidini ene duumo noon fodde lebbi jeegom en e gueɗe mbaɗe noon yaa ha hedde lebbi jeegom en eyi fayre nde noon walla rafi o fawi tan ko hulɓina ko walla fawi tan koye semmu o koye mala figga o eyi o fawi tan koye woni batte muɗum no feeñirta e neɗɗo o fawi tan ko wiyete wonde risque o e semmu o joni noon ene wawi abbitade ko fate dañde kalis ene wawi abbitade ko fate liggima ene wawi ko fate yontede walla tinede jokkodiral ma yimɓe ɗum ne wawi abbade e nder hen kono hatta kadi ɗenƴere nde ene wawi feñde kadi e ɓandu to jomum tan ɓandu musuru en jeyata hoore muusa en walla mbiɗa pawngal ɗokkal en walla ŋakkere ɗoygol en ɗoygol tan ronka jomum watta hankadi ronka ɗanade eyi walla tan waaƴo ɓurtungo en walla ɓernde taƴore en eyi ɗum fof ene feeña ɗum ɗon kadi koye mbaadi rafi ɗenƴere saabu en kaali nde to oto edda gadiɗo o koye edda tan ko fate tan jomum ko miijoji tan ne miijo ko fate kaali tan gueɗe mbaɗe noon oɗo edda ɗimmo noon ene yaaha ha mema ɓanndu ndu ha mema ɓanndu ndu ko mbiyata psychosomatique ɗum noon noddi han kadi ko wiyete névrose noon ko beele ene wawa sertude psychose névrose ko ɗiɗon rafiji ɗi ganduɗa ene mema neɗɗo taw neɗɗo ne tino ɗum kono psychose han kadi ɓurtoyi wontoyi noddoyi ko abbite rafi hakkille en gueɗe mbaɗe noon beele tan eɗen mbawa serdude donc sen kadi hankadi ha e anxiété walla état anxieux walla ko mbiyatan joni rafi ɗenƴere kadi en mbawa nawde ɗum ha yettoyade ko fate rafi hakkille en e gueɗe mbaɗe noon hawnaki ma en dutto e firo he ene waɗi fayre kadi kulol koɓe mbiyata panique taw jomum no heewi saaha fof tan a rewmum no huuli saaha fof no a rewmum huuli eyi kulol ngol ne ara tan betta tawi ala ko keewi tan jomum huula eyi walla hen saahaji waɗa annama fekkuru ni hen saahaji waɗa crise kulol ngol eywa e nder oɗo nder guel ɗo lowel so duttima kadi hen saahaji kadi so jomum fayi ɗum no ara mum kadi huula oto rafi o artude way kono hulde oto hulde ni eyyi ɗum kadi wonta rafi e nder rafi ɗum foof ne wawi wonde ne wawi ɗum ɗon fof ne wawi wonde eywa ɗenƴere nde rafi ɗenƴere nde ne wawi ardude kadi nder mbaddi siklinare sa nani siklinare nder rendu ko jiya hunde tan kula ko wayno no waɗi yimɓe joni cuusa fabru ɓe cuusa rawandu ɓe cuusa jambala ɓe cuusa ɗum ga ɗum noon hankkadi wonti spécialisé hankkadi ko mbiyata la phobie spécialisé eywa ɗum ɗon kadi ne adda caɗele ma en garte rafiji phobie eyyi ɗum noon bandiraɓe radio Jowol Sahel eɗen jokka yewtere men nde ko noon gonɗen koye rafi ɗenƴere ko mbiyata anxieux état anxieux rafi ɗenƴere walla ɗenƴere ɓurtude walla état anxieux grave taw noon ko yimɓe taw ko hilsaɓe taw ko mawɓe kalten en kalin ko wayno joni so tawi ɗum arema ndeke noon yimɓe fof no poti wattude hen hakkille ne ara e rewɓe ne ara e worɓe heddo noon
ene teska noon ko rewɓe ɓuuri areede heen surtout ko so tawi a ƴeewi yimɓe tato araɓe ndeɗo ɗenƴƴere sa ƴeewi heen ɗiɗo ko rewɓe noon ɓe mbi heewi ardude kono noon haɗata kadi ne ara e yimɓe fof kadi wonko bonata sabu ko rafi fof wonko ngakkinta yeru joni tan ƴeewi joni cyclinare nde ha tengti cyclinare heerinde ko woni la phobie spécialisé ko neɗɗon aña hunde tan taw a watta ɗum haydara gaña rawande ko mbiyata misophobie woni añde hulde dawaɗi en walla jiiya jamala tan ɓanndu ma ɗumina ha ɓooya mota ɗum sa so ŋaaye ma gueɗo mbaɗo noon ɗum mbiyata arachnophobie woni hulde jambalaji wasde suudi ko wayno jambale ewo walla koɓe mbiyata claustrophobie sani claustrophobie ko hulde uddede suudi walla niɓɓere ene gueɗe mbaɗo noon e noon so huuli niɓɓere aɗa andi ɗum wonti caɗele walla ko wiyata agoraphobie sanne agora tan ko public woni anje haalde rendo donkeɗa tan ya haal ha wona on jinde ko hunde bonde ewo tan laarɗi yimɓe so ne kucce ma tan donc ka fewde walla yimɓe ne darma walla yimɓe ne kaala haalama nani e nder yimɓe tan mujeɗa donc haalde ko way noon e ndefe noon e nder ndiɗo cyclinare heerinde ko kulɗa ko so tawi ko kulle walla ko yimɓe walla ko gueɗe wadde yoga e gueɗe so arema ne wa addandema hay signére addanma rafi muso hoore walla goɗɗum yeru joni ana yiiɗa suusa fabre tawi fabre waɗama e poche jeyba ma walla haɓɓama e misor ma andi de ko mijotoɗa hen ko aɗa wadde hen ha nde firtuɗa hen foof wawi addandem pangol no addandem gueɗe goɗɗe e tawi koye ɗenƴere nde rafi ɗenƴere nde wummi joni noon ɗenƴere no wawi rokkudema kadi komi mbiyata tok sa nani tok tan ko trouble obsessionnel convulsif woni tok way kono no mbiyatane ko wuddo wuddo ngo noon holko wuddata tawi ko guurte aɗa wuurte tan yoga e gueɗe tawi kadi aɗa reftina hen woni guurteɗa e hunde tan ɗum so wiyama joni trouble obsessionnel so wiyama obsession way kono wurtede e hunde tan e yidde ɗum ha ɓurta yidde wadde ɗum tan taw hakkille ma ko hen tan woni woni caɗele ɗe kadi ko so tawi ɗum a tini ɗum hoorema saabu garaɗo ɗenƴere won noon koye état névrotique woni o yettaki kaaɗi taw omo tina ko ara e makko o e saahaji mo faaya omo andi mo hulani o sellani walla hakkille makko walla ɓandu makko sellani walla gueɗe mbaɗe watta hen hakkille ha ɓurta eyyi ko ɗum tagi noon o jogo gonaki woni comportement taw mo reftina e hunde tan mo refto ngam hulde anani guurtude ko wurta ko beele ɗum ina natta walla gueɗe gabbitiɗe hen ndeke noon ɗum woni ko wiyete tok trouble obsessionnel convulsif ndeke noon so tawi wuddo ngo ari woni neɗɗagu ma ngu wuddi waɗi noon ko wurtede e hunde e reftinde hen aɗa reftina hen ɗum noon aɗa andi kadi ko hunde kadi nde wona moƴƴere no fewi ene wuddiɗina gurdam neɗɗo yeru joni gurtuɗa tan ko aɗa sooɗo tan laaɓata ko laaɓata hay so laaɓi laaɓani laaɓal jiiɗa ɗum ha ɓurta walla firtani noon jiɗɗo laaɓal foof ko garaɗo ɗenƴere rafi ɗenƴere eyi ko walla sennude yoga e gueɗe tan wiya ɗum ko enno ko Allah addi ko ni way ko ni aɗa senna ɗum tan ha seno walla boom kadi won hen kadi wuddu kadi yarata koto banggue jogotam jomum wurte tan rewɓe walla debbo wurte rewɓe walla worɓe debbo wurte worɓe walla gorko wurte rewɓe tan yimɓe tawi ɗum fof ko batte muɗum ɗum fof hankkadi koto banggue névrose o ɗum noon wurte hen beele ma taw ene yejjita rafi muɗum walla gueɗe mbaɗe ɗum walla boom huula hunde nde juɓɓani kono jubtotam
kono yuɓɓina tan ne fewno no yuɓɓina no firte no fewno no yuɓɓina han kadi ɗum woni ko mbiyata noon hen kadi condition ɗi walla huula gaddade wona ko mbiyete henna évitement kala kañum waɗa huula ala min kay mi suusa ɗum ala oto mi wonde sababu kaari ala oto mi bonnude hunde ɗum joni honta kadi évitement ɗum fof jomum ene garaɗo ɗum ɗon kadi ne heeɓa ɗum ko en garaɗo tok ene ɗum ɗo fof ne heeɓa ɗum eyi ewa hami arta mi ha kaalen kadi ko fate ɗenƴere caggal baasi firti tan ko kadi ɗenƴere nde ko heewi addude ɗum e ɗenƴere ko heewi addude ɗum walla kadi so jeeyini e nder eddaji he no waɗi hen ɗenƴere caggal baasi waɗi tan kono ko état anxieux post traumatique wooda ko heeɓi joomum tan no arde noon wooda ko heeɓi joomum tan ko wayno musiba ko wayno accident ha ɗeɓa hen mayde eyyi ko wayno gooto yimɓe galle tan mayde musde walla tawaɗe tawaɗe daara no maayo walla aɗa yiya neɗɗo ne hirse ƴiƴam ɗimina ne wala tawi an wona cuusɗo ƴiƴam no fewi eyyi walla ko wiyete accident ene kalin ɗum walla boom neɗɗo korsuɗo tan ganduɗa an jogono e muɗum yaakare mawde taw ko ƴamƴom ma walla gueɗe mbaɗ noon waɗa ko hefti ɗum nden noon ene wawi jaggudema famɗi fof hedde lewru en walla gueɗe mbaɗe noon nde ɗon ɗenƴere kadi ko ɗenƴere caggal baasi eɗen mbawi ɗum tan ko ɗenƴere caggal baasi woni trouble anxieux post traumatique ɗum kam ɗum ne wawi addude ni en oɗon baasi ne wawi addude ni caɗele goɗɗe hankkadi wonta angoisse ɓurtuɗo woni wembere ɓurtude ene wawi yettoyade ha ko wiyete psychose taw ko état névrotique wonno wonta psychotique surtout ko naatay ko wiyete rafi hakkille ene gueɗe mbaɗe ɗum fof no wawi addude kono ɗo joni hankkadi ko ɗenƴere tan woni ko kalten saaha fof noon somo siftora baasi o tan ɗum kadi ne arta e makko walla boom so tawi mo huula jamma o huula wayno hoyɗo o huula ɗum fof kadi rafi wona arta e makko omo wawi arede kadi rentade ɓurtude hunde fof ko omo rento o suusa memde o suusa wadde o suusa o huulat tan o joni o eyyi o hultat gueɗe kewɗe on kadi wonta neɗɗo dentoto tan ko mbiyata évitement ɗum ara e makko eyyi yoga haaluji wonde o huuli ɗumen ko kala koyene siftinamo baasi o ko wayno accident o walla ɗum ɗon gueɗe mbaɗe noon walla ngabbude to toowi en gueɗe mbaɗe ɗum fof hankkadi gueɗe eyi joni noon ma en kaal kadi ha hande gueɗe joyitiɗe e ɗenƴere ha hande ko mbiyata état anxieux taw ko ɗenƴere ɓurtude woni rafi ɗenƴere eyyi ko wiyete joni jerminare ɓurtude ni joomum ko wona ko jerminiɗo ɓurtude tan jerminare ɓurtude ha hande so tawi ɗenƴere are makko ɗum ɗo fof no wawi heɓtadema joni noon mbawi haalde hen sa nani ɗenƴere ne adda jerminare ɓurtude ko wiyete hypervigilance ko dilli fof tan guidda walla kuula on kadi ka jerminiɗo tan ha ɓurta aywa jomum ronka wawde wattude hakkille woni rafe tinti fuya o wona hankkadi ko neɗɗo joom tinti fuya o wawa concentrade ha watta hakkille hunde o ronkata concentrade aɗen oɗen gandi neɗɗo kadi so tawi ene jangga hay somo jangga so tawi o wawa concentrade o yawata famde so wawa wattude hakkille o wawata famde somo haalde yimɓe so tawi o wawa wattude hakkille o famata yawata famde ko yimɓe kala o tinnata ko habrate anani hakkille makko ko dow woni eyyi ɗum noon foof koye hankkadi wonti rafi hankkadi han sahaji noon en kaalino o ronka ɗanade kadi o ronka ɗanade ɗum fof koye ɗo joni en gaddi ɗum nder rafi germinare ndeke noon rafi germinare kadi jibinta ɗum kadi ko rafi ɗenƴere nde eywa golle makko o e gondigal makko yimɓe foof ene tolsa golle ɗe tolsat gondigal makko yimɓe kadi tolsat saabu neɗɗo mbiyata wonde a suusa haaldude yimɓe oto
oto mbattude ma hakkille walla a suusa yoga gueɗe a suusa wadde hunde ata wodat mo gañƴa aɗa rento e yituma e gueɗe mbaɗe noon kadi a wawa hay timtude no fewi so yimɓe ne kalde ma aɗa andi den gondigal ma yimɓe tiiɗat liggey ɗum kadi nde ɗon ɗenƴere kadi no bonna golle bonna en tolsina golle eyyi ndeke noon gurdam ɗam e golle ɗe ne mbawi jiiɓade tawi ko rafi ɗenƴere nde addi ɗum eyi ɗon kalin nane kam mbi wonde ko rewɓe ɓurata reede ɗum hatta kam ene ara yimɓe foof joni noon ene waɗi kadi mi arday won mbaadi won en jiiɗata ni journade hawnaki ni tan dowen ɗo en seeɗa saabu en gandano holnde fonno fuɗɗade kadi no ƴeewen tan mataw rowde ɗo henna beele hawnaki tawi yimɓe ganda fama mumen to tolni hen kono kadi ko ne waɗi hunde tan wonde fayida tan fonde haalede rafi ɗenƴere ne adda ko wiyete hystérie noon way tan kono mi andano yimɓe mbiyata ɗum ni ma raw jinne maymuna walla goɗɗum kono sukaɓe tan walla woɗɓe tan keewi yande tan ene ketto nduɗon fekkuru kadi eɗen mbawi haalde hen eyyi minen rafi ɗenƴere ne wawi addude kadi nduɗon fekkuru jomum yana tan e gueɗe mbaɗe noon joni noon ɗum holno ardata sa nani ko mbiyata jinne maymuna ko ne ara sukaɓe ɓuuri hewde arde koye sukaɓe rewɓe ko yiya ene wawi ni tawi goto foof wiyata mi meeɗani yiide gorko ne ara ɗum kono worɓe ne gaare ɗum heddi noon ko rewɓe ɓuuri hewde ɗum ɓuuri hewde arde koye rewɓe ewa holno ardata foof koye kadi fof koye nder mbaadi hulde tan hunde siftorde hunde walla gueɗe mbaɗe noon jomum ƴewata ko muɓɓude guite hakkille mum wawi tan ko muɓɓude guite hakkille firti ko wonno wayata tan ene woodi ko wiyete conscience ko mbiyanmi tawi tinduki ko adi fof ko aɗa teyi kadi aɗa tindi dendagal ko woni saraji ma aɗa yiya aɗa andi aɗa faami donc noon tawi tinduki ki pattina ɗum ha ɓurta natta mataw ni wattude hakkille e yiide ko woni saraji ma natta yiide natta miijade ɗum natta ɗum ndiga woni saɗele ɗe kadi ko fekkuru ndu ko jomum arata e crise ko ene fetto e gueɗe jabbeteɗi hen ɗum noon won firoɓe ɗum hayso woni metti famde ɓe mbi ene wawi tawi saɗele ɗe koye nder koye galle en tawi joni ko hiiɗede ha ɓurta ha tengti ko wayno rewɓe ene keewi hiiɗede ha ɓurta ko wayno yogay nataw kalfande gueɗe kabbiteɗi hen wonto jomum tolnoto noon ha tengti noon so tawi naati ko wiyete joljole ɗon noon jomum ne faroyi ha ɓurti ko ɗum tagui won gonka ka wonata tan heewi ko ɗum arta mum so tawi arte mum noon no mbiruɗen nani conscience o fattat o nande anduɓe conscience ko kañum fattata gandi neɗɗo ne waɗi ko wiyete la conscience ene waɗi ko wiyete l'inconscient sa nani la conscience ko aɗa ko wiyete ɗum ko hunde nde ganduɗa aɗa tinra kadi aɗa seyra woni hakkille ma non ɗon woni l'inconscient noon ko hunde nde ganduɗa an a tinani kono firtani an to nder ma to tinani saabu neɗɗo ko ɓerɗe ɗiɗi en sa mbiya nde ɓernde wiyom waɗa hen ndeɗo ɓernde wiyom waɗa ndeke noon neɗɗo ene wawi tawi sono famir toon wona banggue goto tan woodi omo jogui hakkille omo jogui wona hakkille omo jogui fittano omo jogui loggere fittano omo jogui foof wona on banggue tan ene waɗi banggue yeru joni mbaɗa hunde tawi an e nder hakkille ma a tintani ɗum ɗon noon ma naaten hen seeɗa sen naari hen noon hawnaki paamon yogay gueɗe fittiyankoje tengti sen kaali haala fraude ndeke noon way tan kono muɓɓat guite hakkille tan hankkadi o wonay fettade hankadi o naata e fekkuru ɗum noon ɗiɓi waade tan kono ko wastin e tawi wastindugi makko fi ko woni ko l'inconscient
gonɗo toon mbaɗo hunde tawi enen tinani woni neɗɗo way tan ko wonko an wonko wone ma ene waɗa hunde tawi tinani dokkini yo an ka jangguinowo pular joni noon a haali guiɗo subaka hankadi ha midi aɗa jangguini yimɓe an hankadi a watta hakkille aɗa heyɗi walla a heyɗani ɗo joguiɗa kadam walla kere aɗa winduɗo tan a tinta tan ha meɓɓoɗa kadam mbaɗa e hunko eyi ɗo joni wona an saabu finda tewino watta kadam hunko aɗa ƴakka eyi ko wastinduki ma si ko kañum wima aɗa heyɗi obo ñama aɗa heyɗi kono an a nanata noppi hakkille ma ɗi koko muɓɓi guirɗe mum koko muɓɓi a tinata sa wiyama ande ceerno aɗa hiiɗi ni a yawata jabde ma ɓooya mbatta hen hakkille no fof mbiya aha wonno waɗi noon wonko haalata nder ma to wonko yamirtoma tawi an a tina ɗum ko mbiyata l'inconscient eyi hawnaki ɗon ɗo l'inconscient ɗo somi jiiɗi seeɗa ma en gartu hen seeɗa haade meɗen rawde seɗen pira l'inconscient ɗum woni wasteyduki walla wastinduki ko sa ƴeewi ni ma wood wiiɓe jam neɗɗo no waɗa ko tinani walla neɗɗo waɗa ko tayani sa ƴeewi ɗum wayno leydi neɗɗo no waɗa ko tayani walla ko tinani yeru joni ha joni hay sa ɗani waɗa foof kono a tinata holno posirta ɓernde ma no jidde ene yaaha defe noon wonko wone ma ene yaaha tawi waynakima ene waɗa gueɗe taw waynakima eyyi ko noonne kadi yahata aɗa hoyɗa yeru tan no mbiyanen Sigmund Freud rokki hen yeru goto tan dokki ƴeewen hen yeru goto soko debbo goto mo jogui mawniraɗo mo jogui ɓiɓɓe ɗiɗo hen goto sanki he goto sanki noon ɓe jeehi ubboyde on tubakoɓe no jahani gubboya maayo jaaha Jeunesse hen ɓe jeehi Jeunesse ɓe garti caggal ɗum o hoyɗi ɓiɗɗo ɗimmo ene maayi o ronki famde noon kanko kam nde o fini nde o ronki famde holko tagimo misade ɗeɗo gueɗe bonɗe saka noon omo hayɗa o ruttito Freud wi an ala mo jiɗɗa ala tan soko gorko mo jiiɗa ɗum tan jiɗɗa ɗum o wi ala oɗon gandi rewɓe ne cuuɗa gilli eyi ɗum kam maraw koye tagode tan ɓe cuuɗa no fewi ɓe kewani tan haltude so way noon ɓe jawata caggal ɗum noon Freud namdimo ha hunde juuti tawi noon nde ɓe jeehi Jeunesse to nde o fotti toon e soko gorko goto on salminimo puɗɗi haaldude nden puɗɗi haaldude ha ɗo ɓe potata rokkodirde hankkadi tonggode e gueɗe mbaɗe noon tawi Jeunesse o gasi goto foof huuti joni noon holno waɗata hawo yiita goto soko gorko e nder miijo makko ko yo keddiɗo yo maayi tan so maayi beele ma wona ar kadi Jeunesse nden mo hankkadi mo heɓa numéro muɗum téléphone on gandi ɗum saɗa teyi a mijotako ɗum yo kaari maayi beele mboɗon saɗa teyi a mijotako ɗum koko tayani neɗɗo ko tan wawi teyduki ki walla wawi tinduki ko ɗum tan wawi fewjude nden feere eyyi ko ɗum tagui sa fini ɗon hankkadi ko hakkille fini ɗo ɗo firti ɗo tinduki ki ummi ɗo yedda yo ala min kay waɗano cooso wi noon min kay hay sono hangama mi suusa eyyi ko ɗum woni sen pamani kadi mi adda tindol gongol eyyi en dartima ɗo no fewi saabu ɗo joni so tawi a faami ɗum gueɗe kewɗe aɗa famna ko wiyete la psychanalyse de Freud leke noon wonko gandata hen tawino ɓeydo andinama gueɗe ko wiyete fittiyagal walla fittiwal walla fittiyagal woni ko wiyete la psychologie tan d'une manière générale eyyi ɗum tagui en dartino won noon ko janggata ko wiyete la personnalité neɗɗagu so heeɗima deftere no mbindumi nde woni ƴellitogol neɗɗagu ɗum kadi sagma kadi wawde famde yoga gueɗe ƴellitogol woni aade e neɗɗagu muɗum eyyi ndeke noon eywa hande kono noon neɗɗo noon sa faami sa yiiɗi famde kadi neɗɗagu mum ko neɗɗo ko a famat ko woni hakkille ko paama kadi ko wona hakkille ko a famat ko tinata tayata ko paama kadi ko goɗɗum
goɗɗum ɗum ko an hoore ma a tiyata walla ko tinata tinata ɗum ko teyata ɗum te ɗum ko fadata yamirode kañum ni wujjitto elal ko hakkilleɗano tindul gongol ngol kadi hande kalten koye haala haɗeten tan koɗo forod ɗo sigon forod noon ko gandu ko almanaji ɗum mbiyatamo ko sigon forod noon wiyete o liggima no fewi ko fate cikkanaliji woni famde gueɗe fittiyankoje fittandu neɗɗagu neɗɗo joni noon o wi debbo goto hoyɗi holko hoyɗi o hoyɗi komo en kala rewɓe no fewi ɗum ara ene ara hay worɓe o hoyɗi wonde omo ɓorni ɓaliji kamɓe noon soɓe ɓornima ɓaliji firti ko hoɓe mayraɓe ɗum birten tan ni ko kesniɗo joni noon o ronki famde saabu kanko ɗon no waɗi gueɗe dal o ronki famde tan ko joom galle makko mayani omo ɓorni ɓaleji ɗum ko firti wawa famde ɗum won noon o tinani nde ɗum fewjete nde nder jamma o yeyti forod wiyamo an tawi an aɗa yiiɗi joom galle ma maaya o ɗeɓi ko fiide forod no neɗɗo yiɗata joom galle maaya min kay mbawi serde tan e gueɗe mbaɗe noon ɓe dugdi ha hunde juuti joni noon e nder haala mabɓe ne kadi psychologie moƴƴi hen kadi gueɗe kewɗe ko kaldigal ko haaldete ko e nder haala he gueɗe kewɗe ne jiita hen nde ɓe jewti ɓe tawi joom galle makko ko nayiɗo mawni ɗum ko goo ɗiɗi tawi joom galle makko o kadi ko joom jawdi eyi e nder yewtere mabɓe tan kanko hoore makko o wattindi ko jabde o yaha beele joom galle o ne maayi kanko ronta ko ɗum waddi koyɗol ngol donc an e hoore ma ni a jaɓata ɗum kono wonko woni ema ko wiyete waseyduki walla wastinduki eywa ko ene yamirma ɓornade ɗum ɗon obo ɓorno ɗum obo joom galle ma maayi obo ɓorno ɗum obo joom galle ma maayi ɗum foof e lembele ɗum ne taga ɗum wontude gon firti tan ko ɓerde ma ne teɗono ɗum ɗon eyi aɗen gandi noon ko woni ɓerde ko e ko woni hakkille ko ene firti mi sikki on paami hankkadi ko wawa ko wiyete waseyduki walla wastinduki ndeke noon neɗɗo ene waɗi teyduki mum walla tey tinduki o teyi o tini kadi wona o tini tan ko tindi dendagal ko woodi ko nanoto ko yiyoto ko memoto fof e saraji makko e ko woodi kadi omo teyi woni omo wonde hakkille makko eyyi ɗum ɗon ne woodi ko ɗum kono wona ɗum tan woni neɗɗo kam mbiɗa poti famde ɗum woni ko luggiɗi ko woni ko yiyata ko elle ko ɗum ɓuuri wonde neɗɗo ni le ko ɗum ɓuuri wonde ni le ko ɗum jogui neɗɗo ni ɗum hen saahaji ɗum addata yalaji fittadu hen e gueɗe mbaɗe noon ɗum ko nder no sa ɗum kadi e gueɗe gabbitiɗi hen jogui doyirɗe neɗɗo woni ko doyata neɗɗo ko duñata ɗum yoga e gueɗe yo waɗ ɗum walla yo waɗ ɗum walla yo yiɗ ɗum walla yo an ɗum walla yo woppu ɗum e gueɗe mbaɗe noon saabu so yeehi hankkadi ha peeje ɗe parti hankkadi no alaji bandal wirata ni ko wasa teyduki wasa tinduki ko ɗum jogoto tal tawi ɗum jogoto walam mi firti tan ko so tawi hakkille o wonko heeɓi ɗum hakkille wirdima ko wasa teyduki kañum nawanma hankkadi kañum nawata jomum kam mi fondani ma saabu ɗon hankkadi jomum woni caɗele ɗe ko tayata ko yahata ko tinata ko yahata ko tayani tinani kono waɗa ko ɗum tagui noon ka gaɗon metti safrude saabu ko an mbiyata ɗum ko sellani kañum nanguir hoore mum kono selli ha tengti kam won hen tawi ko wonɓe mofta kaaɗi mo sikki ne meeɗi haal ɗum ko wiyete wonde les paranoïa ene kalda yimɓe ne jangto ene waɗa hunde foof eyyi heddi noon ko ɗo gonɗen ɗo sen ɗen kaala haala ɗenƴere ɗum yettaki toon joni noon nane en mbino ma en kaala holko serdi ɗenƴere en walla état névrotique tawi koto banggue oga banggue e oto banggue woni banggue hankkadi yettima kaaɗi o serdi ɗum tan ɗenƴere en wembere en fayre en e gueɗe mbaɗe noon serdi ɗum e kaaɗi tan walla wirnade walla wuddu neɗɗagu woni wuddu sani wuddi tan ko weyndu wuddi tan ko jirguitima ha boni hankkadi ha wonti ɓakkere eyyi wuddu neɗɗagu ngu tan hankkadi so ari ha toon surtout hankkadi hakkille wirnima ɗon hankkadi jomum ene wonda e gueɗe ɗiɗi tawi oga wondani hen gueɗe ɗiɗi ɗi ko omo ruyta
ruyta firti ko omo haala tan geɗe ɗe ngannduɗa tan sa heeɗima tan anda ɗum wonko ŋakki heen mballa mbiya ɗi beyden jofaani eyi kadi geɗel ɗimmel ngel omo yiya ko yimɓe jeyata ko ɗum tagi jeyamo yahamo weeso walla mo geɗa banne walla mo ƴatto walla mo ngal jeyangaɓe ƴattotoɓe noon mo ƴettodirta walla geɗa mbaɗe noon eyi omo yiya omo tina omo nana ko enen en tinata walla omo soha ko en cohata eyi oga noon gonduɗo e ɗen ƴeer noon kam hayso wurtama e hunde omo andi o wurtama hen yeru won gondunoɗo e névrose goto o wi wonde kanko so wirtima goudron haade makko ɓennude ɗum alay saago o ngata hunde e goudron he turwotono ngata ha ɓerde makko welto o yawta so kala nde o yawti goudron o ngatani ñande hen o fambat o weltotama kono omo andi mo wondi hen kadi omo andi kadi ɗum wona ɗum fewani eyi ko ɗum serdi oɗo gonduɗo e névrose e gonɗo e psychose firti tan oɗo gonɗo ga henna e rafiji ɗenƴere en gueɗe mbaɗe noon e oto gonduɗo e wirnade hakkille ɗum woni ko serdi ɗum noon ma en gar joni to banggue sababuji ɗenƴere nde donc état anxieux taw ko grave woni rafi ɗenƴere walla ɗenƴere ɓurtude fakinde andaka tan tigui rigui dendagal sababuji walla gaddiɗe ɗum kono kam ɗeɗo ene limto hen ko wayno caɗele nder galle wonno joomum mawmirta e galle en kaali nani soko debbo ewa garaɗo jinno Maymuna eyyi tawi nder galle he o fewani hen tan kanko haydara ala ko o tinaka henni o sindo joni yewtano min faate koto banggue tinede ganden tinede kadi ko hunde mawde neɗɗo foof omo yiiɗi tinede neɗɗo foof omo yiiɗa joñede so ɗum ala si ɗeɗo gueɗe ɗiɗi hen kettimomo ngal gueɗal o dañi ngal o dañani ene adda ene battina e gurdam makko no fewi no fewi no fewi no fewi mi yeruto joñama eyyi ndeke noon caɗele galle no mawnirɗa no nehirɗa hen hol nehɓema e gueɗe mbaɗe noon ɗum no wawi ɗum walla caɗele jinnaɓe ma no gurdi e gueɗe mbaɗe noon beele ala dolago beele ala gueɗe mbaɗe noon ɗum ene adda e wuddo caggal musiba ɗum en kaalinoɗa nani wonko heptanma tan gueɗe musɗe keeɓa accident walla ko ɗum mbiyata ɓeɗo gayenne kadi hulɓiniyankoɓe woni les terroristes explosé yeeso ma taw annene daɗa hen gueɗe mbaɗen walla accident walla sankare tan goto yimɓe tan ɓe korsinɗa ha ɓurti fawi tan koye holi on ɗum wi kadi wone leɗɗe kadi wone leɗɗe tawi ko dispensaire ɗum dokketeɗa woni safrude ɗen kadi ne mbawi addude ɗenƴere ɗenƴere nde noon ne wawi wonde ɗenƴere gaay ne wawi wonde ɗenƴere tawi ko rafi tiguirigui tiɗɗo sangara en ene addu ɗum ɓe mbi kadi farwede hakkille to banggue wona hakkille to banggue eyyi mbiyen tan to banggue gandi neɗɗo fof wonno taguira won hen ne jaawi ne parwi tan to banggue gandi won hen ne parwi ko hunde heeɓide min seeɗa tan tawata ko puɗɗima lawade e ɗum ɗon kadi koye sababuji he jeeya koye ɗiɗo sababuji tan keewi jangtene eyyi ɗum noon onin ko mbawɗen rentade yoru hisde sukaɓe walla mawir noon ewa so hunde kadi ari man en mbaɗi accident walla en mbaɗi goɗɗum kadi jomum ƴeewoya psychologue woni fittiyanke guilaylaw ewa sangara kam Allah en dandi en hen eɗen jakori ɗum hayso woni hen kam saaha woni wujjittoɓe e wone leɗɗe kadi kala saaha ndentoɗen tan safrude kaye men ko wiyete automédication kadi so tawi en dokkama leɗɗe en bindanama leɗɗe saaha fo ɗe garta kaalen ko jiiɗen foof e ɓandu meɗen eyyi fota wena de ni ko rentade yoga e musibbaji woni gueɗe tan ko ɗum woni ko ɗum sikki tan eɗen mbawi rawde ɗo tan wadde sen mbi ɗenƴere ɗum ne ara e neɗɗo foof ewa so tawi ara e jomum ni kadi foti wattude hakkille kadi rento faama ɗum ɗo de ko ɗenƴere tan wona haydara saabu hollanma ko hunde nde wotani kula ƴeewa tawa ko kulɗa ko ala fulla ala fayida jettina hoorema kumbali ñif telongol ngoye haalde ñif kumbali kumba
Kumba yiɗɗum jaafuɗum de joni noon mbatten hakkille eɗen noon wonko wallata hen no fewi wonko wallata hen wallata hen koto banggue diina fo onon eɗen jaaɓi Allah kadi no fewi en tawi ɗon wonko heftata ma aɗa wawi yiide ceerno ceernaɓe kadi mbatta hakkille mbajuma enen ni gueɗe safrotoɗen ko fate psychologie ko heewi hen ko haala e haaldude joomum artirde hakkille mum so ɗum ala noon kadi so wonno waɗi tawi joomum ne wawi rokkede ko ɗum ɓe ji antidépressif ko wayno poɗɗe hen yaada e kaldigal e wondede kadi yimɓe kadi mbatta e muɗum hakkille wonko arata e neɗɗo ko yimɓeɓe tan safrata ɗum omo yiya bandi ko ene ene gartir hakkille makko ne mbatta e makko hakkille no fewi ɗum ɗon kadi ko hen jiida noon e psychologue kañum so ari ko on banggue tan abbitto kadi ko artirde hakkille joomum tan e hollude ɗum ɗo en wona e ma tan arata ne ara yimɓe woɗɓe en ara ñande fof kono ko bolle kuyɗe koni arata fraude en e woɗɓe fof noon keewi safrirde ɓeɗo araɓe ɗenƴere en araɓe wembere en araɓe haykaaɗi en ko hono noon tan eyyi wona noon mi arama ɗenƴere tan mata komi kangaɗa ala a fandaki ɗon ni soa saabu heewi arde tan koye lebbi haɗa ɗon ni juuta ha yaaha ha lebbi jeegom min e gueɗe gabbitiɗi hay so diwi ɗon ni wona kaaɗi saga noon eyyi ɗum noon ko musidɗo mon Amadou Samba Dembélé e moƴƴere Allah en Allah waɗan en jaam jarama musidɗo Amadou Samba Dembélé golle ma jooɗi peewi e haala ka kadi waɗi fayida kadi ka famnima no fewi sikki ala yimɓeɓe kadi mbeɗa andi dañi hen famamuya kono ɗo rafiyon garoon saahaji ne nderata haqqillaji yimɓe woni angoisse mi anda e holɗum ƴenƴere men ɗo no wiyata wembere en ɗiɗon ene wawi taw yimɓe hewɓe ne gondi hen tawa joomum en ganda walla par ce que en kewani haalnide ɗum par ce que tawa wonde caɗele tan no wiiri ni mette nangga ɓerde ma ha ganduɗa des fois natta fofde walla daña hen crise aji batta yande hen crise aji Allah mette no heewirma no heewirema ni eyyi ko ɗum ɗo no yiiɗi haalande en ko wona ɗum ko ceerno Das ne jogui namde ɗiɗi namdalam gadnal ngal mbati ɗum ɗon ne wawi rewde joomum ha perde hakkille walla wiya ne warto walla wiya ne wara yimɓe ko namdalam gadnal ngal ha yomon radio Diawol Sare on calminama on duwanama on ñaganama Allah jaam e kisal caggal nde jettuɗen Allah juɗɗen e rasulu sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen en e baba eɗen jetta kadi radio Diawol Sare eɗen jetta kadi sababo biyeteɗo président fans club Coumba Ly walla mbiyatmo Fatimata Ly walla mbiyatmo kadi moƴƴo ɓi moƴƴo o salmini on o juurima ono ñagani moon Allah jaam e kisal kono ɗum ko hande radio Diawol Sare emin gonno e nalanke goto debbo yo Allah ɓuɓanmo jurmomo yaafomo kanko e maaɓe julɓe foof gorgol Hawa Coumba Assata neɗɗo kewnoɗo sutoro kanko wiyatno maayo waɗi ndiyam hikka koɗɗaɗi feewa enen de hande radio Diawol Sare dañi maayo waɗi ndiyam professeur Amadou Samba Dembélé to haali onon fof enen fof eɗen poti weltade enen fof kadi eɗen poti hettade nde wonno kadi ko maayo gandal woni ɗo henna mi dañino musidɗo goto noon inspecteur de police ndeysan kala hoore bir woni samedi to kala ɓi mbimi woni e dow woni dimanche o yettotono ɗum o salmina ɗum o juuro ɗum o misali mbimomi naam o wi bandam men ene jarnami hunde foof ayi woni ko Amadou Samba Dembélé ko professeur Das kanko koleji makko ene jarnimo hunde foof leñol makko ene jarnimo hunde foof yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battande ɗe bi hormatu rasulu sallallahu alaihi wa sallam mi arta eyyi noon moƴƴorale moon Coumba Ly mi rowiɗo hakke no heewi dille mi jogui ɗo jamaji hen saaji gudditata micro tan mi gona wullude ɓe kaala woni ko yaltata less ko wona koye janggude less ɓe kaala eɓe jangga e micro nder leegal hay goto nanta hay goto eyyi noon moƴƴiralam namdalam limmal ngal ko kañum joni par exemple neɗɗo joni
o daña probléme soit no mbiɗa ni ko wayno accident en walla goɗɗum accident tan par exemple accident o taw ne boni no boni o anda o miijota ko accident o anda hen haydara o yiiɗa andude accident o holno ardi pourquoi waɗi accident holno yaniri holno gañori holno tuuri ha won duuɓi sappo caggal muɗum o watta hoyɗitade ɗum gongira e gonga ha ganduɗa muysiki ki fof atta e makko e nder koyɗol ha fino jooɗo tawa ɗum naare makko ɗum ɗon ko waɗata ɗum holko waɗata ɗum taw jomum no continue tan no hoyɗito ɗum ha watta hulde ɗum ɗon ne so tawi on ko ganduɗa holko waɗata ɗum ɗon neɗɗo kono ɗum ko adi fof radio Jowol Fare mi salmini mi soynima ɗo henno baɗiraɗo tedduɗo moƴƴo yo gurdama juut an joom galle ma fof seydi Ly Seydi Touré koy ko an gartomi yettude gati so neɗɗo walnima teddugal aɗa yettude ɗum machallah professeur Das ko adi fof mi heeɓima e aɗa haala e ƴengere he wonde ene wayno neɗɗo lebbi jeegom kono joni jinnoɓe namdade mo soko tawi e nder lebbi jeegom ɗi kañum e ɗum wawi yaltude e inna aade o ɗon ko namdal mon professeur namdalam gongal fewde e maɗa kadi no siforiɗa inna aade so ɗum heeɓi ɗum no wayata ni kañum e koɓe mbiyata kaaɗi ko holko serndi ɗumen gati mo ganduɗa joni so are mum joni ene wayno hankkadi wawi tan kono bemjuɗo ni ronkat andu to wonata ene wawi ni yiyeede tan doga walla waɗa goɗɗum e sifaji cifiɗaɗi joni mboɗo yinno namdade mo holko serndi ɗum e kaaɗi mi arta namdal gongal yo kaw sali foy e kaw sali foy hayyo kaw sali foy gorko mo wuddurle jaay gorko mo towe nan witano kadi kundelen aali wuuri wuddure saade ren payen gijuloɗen donde jippoɗen jowor rewo e worko ƴetten avion jehen Italie min calminima min jewnima min beltima kadi e soynadema ɗo e dingira he Seydi Kane Diallo Tukulor calminini en di hen sa ko woɗɗi télé goppa tokaram huɓɓa télé o waɗa ɗum ha yimɓe fof nana an goɗɗirɗa ɗon goppama kanko huɓɓa télé o ha jonde mon professeur namdalam gongal kadi fewde e maɗa soko tawi neɗɗo baaɗo noon joni holko safrata ɗum soko tawi koto banggue doctoreɓe eɗen mbawi safrude ɗum walla soko tawi ko onon psychologue en ɓe ganduɗa kadi ko wawɓe tan tefde yimɓe ene gartira e mumen haqqillaji mumen seeɗa seeɗa tawi ɓen kadi onon oɗon mbawi hokkude jomum safara kono noon jinnoɓe foof kadi ɓe yidde ɓurde famde soko tawi ɓe yimɓeɓe Allah sifori noon soko tawi ene mbawi sellude tan ha janggo e jaam kadi jokto kadi cuusal ha ɓe woro kalde en suufireedu mi arta moƴƴere mon bandiraɓe radio Jowol Fare artiɗo mi tawi ɗo en ceerno Salif wiyami Socrate a calminama moƴƴere Allah e ma ene guddira ele jaaɓi saara jimmiyaɓe jimme yalal ɗum mbiya jaaɓi jiiro e jaaɓi waalo jaaɓi jiiro ɓuuri susdirede kono jaaɓi waalo ɓuuri malede polko a calminama eywa Coumba namdal ma mbo sikki ko namdal ma abbiti koye so tawi neɗɗo arama ɗenƴere nde walla no ɗenƴere nde ɗenƴere nde wonde walla ko névrose o ɗenƴere nde anxio état anxio so tawi neɗɗo arama ɗum tawi no wawa wontoyde diwde hakkille e gueɗe gabbete ɗe eyyi min mbi dogdu fuɗɗorte ko ñakku ɗenƴere ni so tawi wonde joni wonti kadi angoisse névrotique ko angoisse névrotique no woodi angoisse psychotique ndege noon nde ɗon ɗenƴere walla rafi fit ɓanduyankewi koye la névrose
woni tawni ene heɓa fittandu ene heɓa ɓandu woni ko wonko heɓa e fittandu he kadi jorto e ɓandu he ɗum fof ko oɗon banque joni noon so ene wawi ɓaade naati hankkadi ko wiyete angoisse woni wembere tan ko bone nani fayi kadi fayi koye am kadi ala fof ko mbawa men kadi ala fof goɗɗo wawi hen joni noon no mbayanmi ɗon ni ɗum woni komi mbiyata wembere eyyi ɗum noon so duñima ene wawi addude goɗɗum yeru joni ha tengti kadi ko mbiyatam ɗum ko anxiété post traumatique woni caggal musiba baɗɗo tan ɗum hemma eywa ɗum joni hen sahaji ne jibina ko mbiyata dépression kono ɗo ko dépression névrotique taw haade mum wonte psychotique dépression way kono ancere ko ancere ganca hunde fof hankadi yiru joni so tawi a ɓelsi neɗɗo tan mo ganduɗa mo korsinɗa ha ɓurti garaɗa dépression o noon hankadi a woni ansi hunde fof way kono aduna o jarani wurdini ɗum ɗon tan ni ɗon ko mala sigga ko semmu saabu jomum no wawi wartade jomum no wawi wartoyade wonto yettoto jomum no warto wonto yettoto kadi en kaali nane hakkude teytinduki woni conscience et l'inconscient la conscience et l'inconscient attention noon l'inconscient firtani neɗɗo mo ala hakkille walla mo miijota ko ala l'inconscient ko hunde ko état walla ko hunde nde ganduɗa ko ɗon moftute yoga e gueɗe nde ganduɗa suusa yaltinde boowal l'inconscient ɗon moftata ɗum eywa firti ko so tawi so yi ha ɓooyi an ani a yiiɗa siftorde ɗum so yiiɗa siftorde so yi ha ɓooyi saaha foof muɓɓa guite conscience woni tawi tindukima so yi ha ɓooyi ɗi muɓɓat tan ɓurata ha hewde haalde tan ko l'inconscient alors noon ko produit wonde ka ngaɗu ko on mo ganduɗa inconscient muɗum ɓuuri hewde doole woni le ça ɓuuri hewde doole et le moi woni la conscience tan sen ɗaɓɓikinima no galeɗen paama ko wasi teydukki ɓuuri hewde doole e tawi tindukki ndeke noon ko tinnata ko woni toon ko liggoto nder toon ko ɓurata hewde doole e kanko ko tinnata ko waɗata ko ɗum toon yamirtamo ko ɓuuri sabu waɗi sen jeeyi joni ka ngaɗo wonko yahata ko wonko yamirtamo ko yiyata enen en jiyata ko bellanteji ɗum ɗon tan reewi woni mbiya wonde kon adan ɓe mbiyatno kaaɗi ko la démence way tan kono ko jinnaɗo ni ko garaɗo jinne en kadi mbaɗi noon ka noon wayi wonko wone neɗɗo ni ɓuuri jinne bonde tawi ne wawi ɗowde man wawi nawde man gueɗe gas tan donc taw ko doole fittande tan eyyi ɗum ko kañum kay ko yo kamɓe mbiyata saforore yo haaɗe hanini tan so duuti hanini tan hay goto anda ko ɗum tagui hunde foof yo ƴeewe law tan en yiiya noon sikke kaaɗi jeeru joni yanoɓe jinni maymuna ɓe fittani noon ko jinni woodi ala ko yimɓe tan mbattiki ɗum jinni maymuna eyyi ɓen joni sa yi yimɓe ne mbawi sikkude mataw ko hanga jomum hanga kadi hay dara heɓani o heddi tan ko omo ari ko wiyete hystérie névrotique tawi ko ɗum ɗon tan hakkille makko muɓɓo ngam o yiiɗa mataw o yiiɗa siftorde ko kewno ko walla o yiiɗi wiide ko tine kam par ce que o waɗi noon komo andi so yani ma yimɓe mbatta makko hakkille ɓen garane ɓoote ɓen gar ko teskimi hen to ɓanggue janggoɓe élevage ɗi so goto yani hen kala nde yimɓe paye mumen e ƴefta ɗum nana ɗum wata ko nden ɓurata lawade ɗum teski ɗum ko ɗum tagui so tawi jomum yani tan ko radio mum noddama so yimɓe ne ƴefta tan mi wiya yimɓe jaggue ha tiiɗe ko lawotoɗo e limaɗo so yimɓe memimomo tina han kadi ko wasi seydukki ene wiya laawo koye ɓe gari beele ɓe mbatta ma hakkille elle ko noon eyyi ɗum ɗo gam ko théorie jam tan ni no wara kono ko noon tan donc jomum wonto yettoto sikke kangadi tawi ha gasani ko noon tan kono kadi so ɓurti tan kadi ko ɗum ɗo konko yo yaawe yo yimɓe jaawe muɗum tan e heddinomo ko heɓanma tawi ka jejjiɗɗo
jejjiɗi ene jari yoga e miijoji kam caggal ɗum noon mbatta hoyɗu ɗum walla goɗɗum hunde nde ganduɗa aɗa anda ɗum tawa aɗa majjina ɗum aɗa anda ɗum tawa aɗa majjina holko majjintoma ko wasi tawi dukki walla wasi tinduki wasi tawi tinduki ɗum majjintuma ɗum mbiyata ko yejjid ɗum noon ene ko produit wiyata koye no wino kadi les actes manqués ko wayno puujoje en fof ko noon les actes manqués andu mbirunomi nane aɗa janggina pular a tinno arana ha ƴefta kere walla kaɗa meɓɓoɗa ayi a tinani kono wonko yamirma ɗum joni ko mbiyata ko acte manqué walla puujoje ko acte manqué aɗa heyɗi a yiiɗa wiide aɗa heyɗi a yiiɗa hollude aɗa heyɗi won noon ko himme jagguɗoma e yettinde windande ma nde gueɗe baɗe noon tagata ɗum to wiide wonde yejjid a heyɗani kono noon a heyɗani o ko hen saaha wima ñaama aɗa heyɗi tawa tinani ɗum hakkille ma wima alano min mi heyɗani kono noon wasti tinduki wima ko joguiɗa ko guerte memɓoɗa tinani ndeke noon ina wawi ko mbiyata joni mi anda ko tawi a andi ɗum kono noon oɗon lapsus walla acte manqué wawi seyduki mofta ɗum ota dandema caɗele moftoya ɗum to l'inconscient ɓe mbiyata ɗum oubli kono noon wona oubli mbiya ɗum jejji kono wona jejji ɓe mbiyata ɗum ko refoulement woni duttina ɗum ruttinde hunde noon ne arta jeeru joni sa tawi warago ne ara aɗa wawi ruttinde ɗum kono koko artat tan kala nde gummiɗa ɗon ɓennat surtout tan kala nde conscience maɗa arta kañum ruttoto kono kala nde conscience ma ɗani kañum arta ɗum woni noon so neɗɗo ɗanima conscience mum ɗanima arta e mum surtout tan komo anduno ɗum kono noon ko wasti teyduki wiyata mo yejjid eyyi ɗum kadi ko hen jeeya yejjid o noon ko so tawi woni ko wiyete refoulement ko a yejjitta koko ana moftiɗo tan ha saaha mum ha dañoyal tuuti walla gueɗe mbaɗe noon ɗum kadi ne arda noon heddi noon kadi en noddi yoga e miijoji tan gueɗe gabbitiɗe kono ene arda ni henna kam eyyi to banggue ha hande o toon banggue aɗa hoyito yoga e gueɗe yiru tan ndeysan no professeur uji ɗe mbaɗatno mbiya wonde joni so ɗo e nder classe ɗo gonɗon ɗo so mbarude ari ɗo naati ɗo holno mbatton ayi accident en fof koko bettata yimɓe fof jiida so tawi betti ari e ma ɗum mbaɗa ni ko noon tan no kawñi tortoɗa mbatta réaction noon walla no Abdallah wirata ni noon piɗɗi tortoɗa noon mbaɗirta réaction joni noon mi meeɗi namdal ngal ɗo namdal e almuɓɓam woni safroɓe ɓe ŋarwinoɓe ɓe won hen mbi mi rewɗo tan mi diwa fallantere jomum yejjitini henno koye États-Unis ayi o dogi mayde o fayi mayde won hen mbi mi fiyandi mi yiyanayi mayde won hen mbi min kam mi faɗɗoto ayi mi faɗɗoto o joni en jogui mandat no fewi ɗum mbiyata ko la politique de l'Autriche won dewrugol ndaw ɓe mbi ndaw so tawi yi joom fetel ne fayi mo fela ɗum muɓɓat guite oto yiido no mayrata neɗɗo kadi fittande no waya noon hunde arani yana e ma tan faɗɗoɗa elle fittande wiyata ko e faɗɗo koy oto wiyata ko conscience o muɓɓu guite ma ata yiide no mayrata donc wonko fuɗɗoto arde mato faɗɗoɗa kono noon tawi aɗa tina ko arata e ma ko tawi koye l'inconscient jogui e gueɗe mbaɗe noon nden noon aɗa wawi hoytode ɗum kono ko heewi hen tawata ko a tinani heddo noon ko mbiyata l'imaginaire ko aɗa wawi no fuɗɗori ni han kadi gueɗe goɗɗe nanne nder toon yidde humpitade yidde famde yidde jokka tindol ngol ɗum fittanuma jokka tindol ngol ɗo jokka ɗo yii musiba o ha ɗo faɗɗi jomum faɗɗi ɗo nen no faɗɗo gila yana
walla gila songaka no jiruɗen barude ni ɗum woni ko mbiyata jiidede ɗum fof ne waɗa eyi ene wawi waɗi ko mbiyata beaucoup d' interprétation heddi tan ko mbiyata entretien ko ɗum addata famamu e ɓuuri ɗo timmude o eyyi noon moƴƴirale ma aywa ceerno Salif walla Socrate a salminama moƴƴirale ma eyyi kañum ɗenƴere walla wembere ɗenƴere no wembere ene fof e fayre en ɗum ɗon fof ko nder wonata tan koye tolno refi fit ɓandiyanke woni la névrose ko tolno mum yettaki tolno mum kaye heddi noon ko nani mi jaabima kumba mbimi hunde ko ɓurti fof rufatta eyyi won noon ko neɗɗo kadi ne wacco hoore mum ko ɗum tagui won rafiji garoje neɗɗo o hanni safra hoore mum won rafiji garoje neɗɗo so woni e nder galle tan e nder hen e nder ɓesgu no wondirta e koreji makko bandiraɓe makko ɗum kadi ne wawi sellindemo eyyi won wajuji ne wawi sellindemo eyyi won hen kadi wonno ɓurtirta kadi no jaggirten jomum ene noon neɗɗo garaɗo caɗele en ganda no jaggirten ɗum ɗum kewi jalde neɗɗo jaawi jalde neɗɗo walla eɗen jaawi jaltidde ɗum so ɗum no mbiruɗa ni wayino dempiɗo ni so tawi en battanimo hakkille en batti jalde ɗum Allah goɗɗo ɗum joni en gadde mum rafi goɗɗo saabu kañum ko miijoto ko jalnaki yeru ko ƴamƴam makko walla mo yiɗi ha ɓurti o ɓelfi ɗum eyyi o watti waɗi yogay gafleje o yejjita ɗum ɗo ko fotani yejjirde walla ko wayno enen so wayno tan gonenne joran jaleɗe walla goɗɗum hayri han ɗinimo walla itti hakkille ma walla goɗɗum taw kanko ɗum ɗon ɓuuri jaleɗe ɗum no wawi duñjemo ɗum hankkadi ko ɗum noon ko hebbiri kewgal no wiiɓi tan no wawi jaggoyde ɗum ɗon e yeeso heddi noon ko ɗum kadi jiida e kaaɗi saabu so tawi neɗɗo waɗi hunde nde andi waɗi ene tewi waɗi ene andi kadi holno wayi kono kangaɗo kañum so tawi ko kangaɗo seeɗa so kangaɗo ko heewi foof woni caɗele ɗe ko kanko o anda o jaɓata wonde ko kangaɗo eyyi ɗum woni caɗele ɗe ɗum tagui noon safara makko ne sarta seeɗa dokkamo lekki wonande safroɓe dokkamo lekki jokka jomum lekki kañum alay saago ma mbadda hen tan so jaɓata wiyata ko wondani haydara kadi kangaɗo kañum ne ruyta en kaali woni mo ruyta komo so haali haala makko yuɓɓani hay gonɗo e gorto kaali on ɓuuri ƴoƴde ni ɓuuri hay ƴoƴɓe woni no paranoyat kono noon ene yiite tan e golle muɗum ko waɗata yeru ko taw ko kiro ha ɓurta tan kadi baat noon ko yii foof ko ɗumini ko lawotoɗo kadi yogay en waɗi maale makko tan no andirte yeru joni wona neɗɗo mawni kiniɗo o wiya wonde min kay mi hoyɗi hanki mboɗi nulaɗo won ko rokkimi min kay mi jiida yimɓe gueɗe mbaɗ noon wona haalde gueɗe mbaɗ noon ɗum ɗon foof koye maali ɗum wona ɗeɗon maali tan en waɗi maale goɗɗe won hirde ha ɓurti ne wawi wurtede yogay gueɗe ko woni la manie en wona mañak woni hankkadi ko gurte ko gueɗe tan ɗe wurtete eyyi so yimɓe jiiɗi hono ɓe gandi no fakiti ceewi jaggirɗe ɗum hono ko jikku bonɗo kono noon kewani jaggirde kaaƴe saabu kala ko namdiɗa ɗum jafoto kala ko mbiɗa ɗum addat dalilaji labtuɗi an hoore ha cikka kan woni kangal ɗum tagui on weeɓani andude kono haɗata mo ruyta so e nder golle ɗe ko golle ɗe hay goto watta tan kanko tan waɗata e walla nder haaluji ko kanko tan haalata ɗum hay goto haalta ɗum woni ko wiyete ruytude omo yiiya gueɗel ɗimmel nguel ko kangaɗo mi yiiya futti komi yiiya komi jiyata won gueɗe ɗe o yiyata ɗum woni ko hallucination oga noon watta hallucination waɗata délire surtout ko o yiyata o ruytata kadi omo andi ko are makko ko heddi noon woni caɗele ɗe ko ala ko wawi hen so waɗani ɗum tan o fewata aɗa yiya hen ko heewi saɗa jokkodira yimɓe jaaɓe oɗo ko ƴakko ɗemgal ɗum tan kañum koko ƴakkata tan toujours tawi omo andi ɗum moƴƴani kono wawa so waɗani noon o fewata walla oɗo ko ɗum tan ene waɗi beaucoup de signe uji kewɗi maale kewɗe ko abbite muɗum ne woodi heddi ken mbawata haldude ɗo maale ɗi foof tan
eyyi wadde mi sikki no wawi taw mi jaabima namdol ma Socrate joni noon safara mum kañum ko koye nder ɗo gueɗe ɗi tan ko wiyete entretien woni psychologue o jokkodira e mum ne haalde mum ene adda koreji muɗum ene takka mum ene adda gueɗe gabbitiɗe hen e gueɗe mbaɗe noon ene haalan ɗum kono mo haala taw kanko warno ko ƴeewa o analyse o ƴeewa holko heeɓi mum holno heeɓirimo o faama gueɗe ɗe foof caggal ɗum noon e nder entretien he woni jokkodiral makko o wadde hen ene waɗa hen noon gueɗe lekki leɗɗe ne mbaɗe kono yalla dambe ene bone leɗɗe on noon leɗɗe ɗe hen saahaji an jajomum ne ɗum leɗɗe dokka ɗum ɓandu ɓurtudu walla leɗɗe ne jogui tan no wino kadi gafleje goɗɗe ne jogui tanaji goɗɗi woni des effets négatifs eywa ɗum kadi ne hen ha tengti noon enen Afrique naaɓe leɗɗe moƴƴe ɗe en keɓata mbawa hebde leɗɗe moƴƴe ɗe keɓatan tan ko gonɗe ɗe ɓuttiɗinoje en ɗoje ɓeydoje ɗum gamnoje en baroje ɓandu en gueɗe gabbitiɗe yanne gooti kono entretien o kam on kam wonande psychologue ene waɗa ɗum kam mbiyata so tawi wonto yette mbiyata resocialisation woni artirde ɗum nder rendo saabu jomum wawi kono jaltuɗo rendo ni eyyi fawi noon koyo tohlo oɗon tolno mo tolni e fawi kadi holno ɗum arde makko ɗum foof kadi saabu so tawi arde makko ko bammakko ne feewi makko a wi wonde a noddi bammakko o yiiɗa wiide bammakko ni saabu yiiɗi ko yobtade a sikki ɗum ɗon joni kadi wadde ma ganda tan sababuji ɗi eyyi ɗum noon ene wawi taw mi jaabima ɗo machallah mon professeur yo Allah yob moƴƴere kono mon professeur min ko to kalɗa haala kanko oɗo en alma o e hakkude makko e rewɓe ɗonne kadi ko mo sikki soko tawi ɗo joni koɓe mo mbiyata Kocce Barma o to wiyata jiguen foppal bulbolu bon eywa joni min kam mi anda holno haalete e Pulaar ni e ko mi anda ko debbo mataw ko horsin walla yiɗ walla holɗum ɗen kono oto hoolo bon joni eno kalɗiɗa ɗum ɗo ni est ce que ndekete konngol Kocce Barma haalno ngol mataw ene gomɓini kam de debbo kam mataw yiɗata tan wawat jomum kono yiɗata eywa ɗon moɗo yiɗi pirtanami ɗon seeɗa moɗo ronki ɗon famde eyyi kadi ko ha joni ko kalɗa ko mi wonto jiinomi waaji goto mi arta jafoɗa won waaji goto ene wonno to Fuuta to e gure meɗen to gure ɗiɗi ɗe way han joni ko o ummo jowol rewo o feewa jowol worgo eywa joni noon o jooɗoto yimɓe o wiya soko tawi koreji ene jalno jowol mi ummata ko jowol rewo mi ara tan mi lutta ɗo e jowol worgo tawde ene daarodira andi ɗon kadi koyo Allah faabo ne hawni seeɗa quoi walla kadi o waɗa fin han o waɗa joni ko ƴoƴi janngo kadi o fina o waɗa ko haaga ko siforte ko kangaɗo ɓen joni holno siforte mi hokka yeru tan so fini joni o waɗi ko ƴoƴi sa wi mo woro kaari ndekete eɗen mbiya ko kangaɗo kono harmiji makko jeeɗiɗo hangaka woyma sa ɗiɗi afuma wayno wayni mbiya ala mi yiɗa eyo kadi o fiɗa janngo kadi o waɗa kadi kaali makko coɓɗi mbiyamo la Allah bolli kaari ha hanga woyma somi kangaɗo komi kangaɗo comme taw haajam ɓen ɗon joni ko kamɓe holno ɓe ciforte kamɓe ko rafiji mabɓe taw ko wiyeteɓe koye rutoɓe eywa rutoɓe ɓe walla ko holɗum mon professeur Socrate mi salminima a ruttima tan banggue pinal kono hande woɗɗani psychologie
nuldima Murto Sade eyyi kañum ɓe jita ɗo debbo e gorko goto foof wonno tagira eyyi ɓeɗon jogui peeje noon ɗum jogui peeje en tagui ni wonen mbiyata ko cukalel dewel cukalel gorel debbo o ɓurata yawde ƴoƴde banggue peeje ɗe ɗum jogui ɗum enenne kadi worɓe kadi wonno tagira kañumen saabu sa ƴeewi joni e nder deftere nde ƴellitugolade e neɗɗago muɗum eywa so tawi ari ha joljole ɓe worɓe ne certa ɗum e waɗi noon ko hormone aji ɗi ni certata ɗiɗo hormone aji jaltinta ko enɗi jaltinta ko goɗɗum ɗi gawa jaltinta ko waare jaltinta ko goɗɗum ha ɓe certa kono noon sa yi ɓandu ndu serti ɗiɗon hormone aji mbawi serdude ɗum wadde hayso banggue jikkuji ɗi kadi ko ɗum woni ko jogori feeñde ɓeɗo gabbiti koto banggue ɗadde ɓeɗo gabbiti ko banggue ɗadde banggue yidde banggue jurum banggue gueɗe gabbitiɗe hono kono ko banggue hewde peeje ɓeega gabbiti koto banggue doole gabbiti koto banggue cuusal e gueɗe mbaɗe noon aywa ndolaɓe somi belama goto foof kadi wonno Allah tawir ɗum ɓeeto ene jogui on mbiyata kadi gueɗe moƴƴe kono jogui kadi gueɗe kadi ƴewteteɗe ɗegani kadi ko noon ko hono noon tan ko hono noon ɓeɓe noon jogui yogay peeje sahaji so tawi mi nuldima ɗon tan Murto Sade aɗa wawi ƴewde aɗa wawi heɗade so ɗum ɓenni oɗo mo cifiɗa ɗo mi andama somi yimo kono noon ene woodi wiyeteɓe les bipolaire wondirsemanta ko Douglas mi anda won psychologue mbiyata ko won hen tan psychologue en tawi wona hay sowona on ene mbiyata ɗum ko mbiyata ko les bipolaire sa nani bipolaire aɗa mbiya bipolaire walla montagne russe way kono kaaƴe russe ni ngabbaɗa ha bo dow tello ngabba kada ha dow tello ngabba ha dow ɓenɗo gooti eyyi soɓe ngabbi ha dow ko kaaƴe ɗi gatti so tawi tellima kadi no wawi wonde mino ɓen kadi no mbiyata ko mbiyatan ko les bipolaire sa nani les bipolaire tan yimɓeɓe hawgoji ɗiɗi ko noon yimɓe hawgoji ummoto e ngoɗo hawgo tan tellito kadi ngabbita ngoɗo hawgo walla pongle ɗiɗi wiya ko les bipolaire eywa joni noon les bipolaire ko no mbayni tan kañumen mbayi Allah andi noon holko saabi kaaɗi mumen saabu ene woodi kadi no wino kadi ene woodi tawi no wino kadi trouble de personnalité non psychotique kono noon ko spécialisé hir joni oɗo kaaɗi mum holko saabi ɗum beele ko sangara beele ko drop beele ko gandi ko gaañi saabu gandi no gaaño wooda ko wonto keeɗimi won mo ganduɗa caaliyanno e muɗum fonto naate gandi yimɓe tinani o haala ha ɓooya tan kadi gandi ndi ƴusto mus kadi ɗum arta e makko mawo yaha ɓe ƴeewi tan deke ɓe cafro yimɓe tawi nde saaliki yane makko nde o tinani wonko naate hoore he deke yettima mimi gandindi min gandi hoore ƴeeɗe wonko ndini kono nde ɓe ngari min jitti fonto tan o arta o fewti kanko hoore makko woni wiide kone ko kaaɗi muusi honnono han kadi o faami donc ne wawi taw ko bipolarité o tawi addi ɗum ko gañande en gandi he walla gueɗe mbaɗe noon no janowo hoore ni tan janowo hoore joni yana tan kadi arta yimɓe yana arta yimɓe woni hen hewɓe ko gandi ndi gaañi wonko addata ɗum eyyi ɗum kadi ko hono ndiɗon mbaadi no wawi taw mi jaabima namdal ma eyyi cedda sa yi jurnama e guellam wawide ɗum min sowato jurgi takkusan taw a salminama a juurama a weltanama kaw salifanni kadi a weltanama duusi yewtere nde machallah e ceerno das ndeɗo yewtere amin ko kalata ɗo ko kañum e ɗum ɗo kañum e stress est ce que ko jomum stress to ha wonta ɗum ɗon walla dañat walla wonta comme dépression ngaji ni
eɗen nganndi stress ido taw arde haa wonta dépression ŋaaji tan ɗum joomum yaha est ce que kono stress ni par ce que aɗa yiyi ɓe ngadda psychologue en joomum en nawe toon ne gooto fof haala holno wayi holno ardi mum fof après psychologue en ne mbadde mumen e docteur en ɓe dokke leɗɗe fof haa joomum haa wonta normal en jii kadi yimɓe tawa ko yimɓe ngannduɗaa ɓe jogii ko ñawuuji eating disorder ñawuuji ñaamde heen gooto konko yiide heen ko sewde o ñaamataa haa o yoori wonti ɗi yaw wonti ñawɗo haw huufi o ooñi alaa no mbawɗa hankkadi ñaamde lestinaade ni guddo heen e oya kadi ko guurtaaɗo e ñaamde so ɗaanima jam mo hijjitto mo ɗaani o yaha frigidaire o itta ñaamde o ñaama ko yiide ñaamde fof fewna haa feewa ñaama tawa mo ɗaani o gayra kadi o leli kono so fini wona dugge wanda hol gadduɗo ɗon bagage wol turniɗɗo kaake ɗe taw ko kanko waɗi ɗum ɗeɗon yimɓe ko holnoon neɗɗo hijjito tan jola e oto dogna jii hay hijjitiɓe tan joli oto jeeyi goto hijjiti o jola e oto mako yiggalle équipe en o wari équipe o arti o ɓortitini ko waɗi foof finti ko wiya équipe maayi o anda kanko waɗi équipe o tinani taw ko nder ɗoygol foof o waɗi ɗum ɗeɗon ne holno mbiyete ko rat ɗoygol mbeɗa anndi hiirini kono kam mbiɗiɗi anndude ɗon kam ɗon wayno kijjittoɗo ne wawi jolde o ɗum dogna normal hono neɗɗo o ɗana hini yaha to jiɗi yaade fof arta kono so weeti o annda ko waɗi eyi Coumbali mi salminima gongol eyyi kañum kaala stress no wawi ɓeydude ni angoisse walla anxiété kono kadi angoisse walla anxiété kadi so ene wawi kadi arde ha waɗa stress ko hunde nani tan ɗum mbiyen ɗum tan no annama goƴa ko goƴa ɓurtuɗo tan so dañi oɗon goƴa noon wonko yettima wonko heftima wonko heɓma joni noon wonta goƴa noon sa nani goƴa joni ɗon ɓuuri doykinade firti ko huccande ñawdude hunde ɗum ɓuuri jogade doole c'est un peu plus dynamique par ce que ɗon joni ene waɗani hen ha hakkille ma won ha ɓurta adda ko wiyete surmenage eywa goƴo o noon ne arda no mbirɗen nan caɗele galle en e gueɗe mbaɗe noon tan goƴo yidde wadde goƴo yidde ɗum heddi noon stress mo yimɓe fikka mataw ko stress bonɗo tan woodi stress moƴƴo no woodi saabu so wonti ka janggo walla gueɗe mbaɗe noon en tagma wawde jerwinade e huccande ko mbaɗata ko yoɗi ko fate examen kawguilaji en e gueɗe mbaɗe noon ha mbawa darna ɗum won hen ni psychologue mbi ko ene ɓeyda sebde sabu stress kam ko naturel ɗum ko hunde wonde tan kam ene woode yimɓe foof heddi noon ko so tawi ɓooyi walla so ɓurti so ɓurti noon addoya caɗele kono kam ene aña kono kadi ko hunde hen sahaji ne wawi addude moƴƴere ne wawi yultude e hunde moƴƴere sabu ne adda won hen yimɓe joni tawi ɓe gona yimɓe tan jolminiɓe no fewi walla mbiya mbatta hakkille tan mbatta hakkille ne belsini ne jeeɗi kono so ɗum heeɓima tan so goƴo o heeɓima ha wonti han kadi a wonta tolnoto ɗum hankkadi ko alay saago a wattata hen hakkille tan mbi ngol ɗon lawol so rewama ne adda ceeɗɗam ndeke noon stress ne wawi nafde wona bonnude tan ene bon noon adda rafiji parce que ne adda des céphalées ko wayno ko hoore musore en des migraine en pawngal ɗokkal en gueɗe mbaɗe noon asthénie en no tina ɗum e ɓandu ma ɓandu musoro en ɓandu ɗaccitindo en gueɗe mbaɗe noon so ɓurtoyi ɗum ko so ɓurti hunde fof tan wonto haaɗe tan kono so ɓurti tan ne adda rafiji goɗɗi ne adda rafiji wadde mbiyan ɗum tan ko goƴa noon no ɓurta goƴa kadi so jomum waɗama noon an kadi ne wawi wasde wattude hakkille yimɓe heddiɓe ni kono tan koye misade ne joño ene mino ne miijo eyyi moƴƴi ene wawi taw mi jaabima namdal ma ko gueɗe ɗe goɗɗodiran hakkude espèce par ce que eɗen natodira taw stress o ne wawi ɓeydude
angoisse woni wembere ne ɓeyda kadi ɗeñƴere ko mbiyeten état anxieux ne ɓeyda ɗum kono kadi état anxieux no wawi taw ko hen stress o saabu so tawi a woni a ɗeñƴima woni a joguima fayre mawde ne addana fittanuma darade gam yidde huncure ɗeɗon caɗele gam yidde huncure ɗen ɗon han kadi aɗa wawi wonde ko mbiyata stressé eyyi en wawi taw mi jaabima namdal ma Coumbali Coumba jafɗam nde miijjiti oɗo o jomum nulɗa ɗon ndeke ne waɗi namdal ko neɗɗo ko ɗanoto tan ummo wona e wadde geɗe goɗɗe tan eyyi ene woodi ɗum ɗon bon no woodi koɓe mbiyata somnambulisme no wayi kono koɓe mbiyata kaltotoɗo ɓe mbiyata so tawi neɗɗo ɗayi mum ummo wona e haalde walla ummo wona e yaade waɗa gueɗe goɗɗe ɗum ne woodi ne anda eywa no famirta tan no famirta kenen aɗa andi ɗum ɗo ko wiyete gandi ne waɗi banggueji ko waɗi ko banggueji jiida ɗiɗo ɗum ɗo koko ɗono kadi koko teskoto ko mémoire ɗum ɗo ko conscience koko timteydata ɗum oɗo banggue ko fate ñeñal oɗo ko fate haala oɗo ko fate nande oɗo ko fate sebde oɗo ko fate banggue tiinde nde eywa oɗo koko fate golle ɗe mbatta woni fotodirde ko mbiyata équilibre ko wayno cerveau oɗo ko noon wayi ndeke noon sa ɗanima gandima ɗanoto sa fini banggueji gandima pinat kono noon waɗi banggueji ɗi pinata dalil o tan ko oɗo wiyete kaltotoɗo woni ɗo somnambile ummoto o fina tawi conscience o finani finde ko tinteyde ki finani ɗum wawi wadde gueɗe ɗum bonɗe o waɗa caggal ɗum o lelto ɗum noon gueɗe kewɗe nde gadda ɗum kono mbirɗen ni joni a haalinani stress ɓurtude mbi aɗa andi stress ko goƴa mawɗo e jerminare ɓurtude annanide woƴede wadde hunde ɗum joni donc a ɗanade sa ronki ɗanade fina tawi conscience ma finani gona e waɗode gueɗe goɗɗe ɓe mbi noon drogue ne waɗa ɗum ɓe mbi kadi alcool ne waɗa ɗum e gueɗe mbaɗe noon foof ne waɗa ɗum eyyi joni noon to banggue drogue to en kam wonko teskimi hen won humpito dañmi hen won suka goto o wari mawni ko drogue wona mo ɗanini kono ko ha hande kalten ko banggueji cerveau banggueji gandi holno wardimo ko o ƴefti ko drogue tan o yaa ko moƴƴi o wonno galle mabɓe ko galle nanggodirɗo mi yiiɗi mawdiraɗo mi yiiɗi mo kañum galleji fuurankoɓe ni tan mawdiraɗo noon kañum tami galle o kañum furoto ene ɗumene e gueɗe mbaɗe noon ndeke on ñande o ƴefti drogue mataw naggue nge bonnata so yaade bonnoji tan bonnata o ƴefti drogue ɓe ɓettinani mawdiraɗo mataw wonko watta mawdiraɗo ɗa tan fuuromo a watta ɗum an accu ɗum an kam moƴƴuɗani nde ko mofti laaɓi mawdiraɗo ara fanima to o roofe mum laaɓi ha ɗumi on sikka maro ɗum won ndeke wonko fi ɗum laaɓi accani mawdiraɗo ha sanki ni woni gaddi gendarmerie yimɓe joom suudu mare ne wayi an kam so woyi anne mi wattuma hen gendarmerie aranayimo woni toon o waali toon ha wiyto ɗani o fin o wi ko addimi ɗo o wi mi mbimo an ka barɗo mawni o wi min ngel wawa warde mawno ayi surtout tan ko banggue conscience o kañum dorogaji ɗi koko ɗannin ɗum o tinnata ko waɗata ko kono noonne kadi ko hono oɗon effet tan ɗum waddata e nder ɗoygol he ɗum winde o fini nde ɓe kalnimo ɗum o woyi ha waɗiɓe heddade hen eyyi ɗum ne waɗa heddi noon ko noon tan jomum kadi ne wawi sawrade so tawi kadi ronani saabu enen gandi ene rone tigui rigui ene rone on gandi kadi on neɗɗo no ɓandu rontirte ni ko noon gandi kadi rontirte won gueɗe kewɗe ni kadi poɗɗe haalede hen kono no wawi taw toɗɗaki yewtere men de
eyyi ɗum noon ɗaccaki ko jangguirtomi joni ko kettimi namdal ngal ɗum noon bandiraɓe araw en joyiɗo yewtere meɗen tan Allah waɗa en jamal ken naftorade ko woni en ko Allah dande en e bone kadi gueɗe gabbitiɗi hen tawi ɗe bonnat ñaguima Allah kadi moƴƴere ñaguima yaafuya ɗum noon moƴƴere Allah e mon musidɗo moon dar